Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde e deftere mawɗo men, Professeur Aboubacry Moussa Lam, nde o inniri Sowru Ganndal. Tawi ngonnoɗen koye damal ɗiɗaɓiwal happaade pinal, feere fennginde no feewi. So en mbaddii ɗee ɗoo toɓɓe ɗe limtuɗen, tawaten ko won ko fulɓe pirti haa heewi e ko tuubakooɓe kaalnoo e mumen. Pullo ina anndunoo demal, ina anndunoo gure mawɗe, ina anndunoo laamu nguurngu. Kono pullo e daarol gonngol, o hollirii kadi ko ɓaleejo tigi wonnoo. Labbo Dikko, Pullo Sammba, Bammbaaɗo Demmba. Ɗo ene laaɓi wonde pullo seerndaani hoore mum e ɓaleeɓe, sabu hay gooto e mon feccaani sikki wonde labbo e bammbaaɗo ko ɓaleeɓe. Ma won wiyɓe ɗum ko daarol tan, alaa ɗo ɗum yiyi. Ɓeen hoto njejjit ko bammbaaɗo e pullo njiidi yettoode Baande, labbo e pullo njiidi yettoode Soonde. Sikki alaa ndeke fulɓe kam nawri koye mumen ko Misira hanki. Yero Jawne kay ko toon nawri ɓe, sabu wooto e fergooji ɗi o wii ko Misira peri, ko biyeteeɗo Turmis addinoo ɗum, te ngoon fergo heen feccere ko fulɓe wonnoo. Sooninkooɓe ne mbii ko ene njiidi e fulɓe, te jiidigal ngal ko gila ɓe peraani Misira fuɗɗi. Haala seereraaɓe kam haaletaake, sabu eɓe ngoongɗini ko kamɓe e haalooɓe Pulaar fof njiidi. Ɗum, wiɗto ɗemɗe goongɗinii ɗum, sabu ɗemɗiyanke baaɗo no Mamadou Ndiaye ni, nanngi ko Pulaar e Seereer ina ndenndi ko ina tolnoo e ɗaɗi 44 e nder teemedere fof. Ciftinen ɗo seereraaɓe kañumen ne ummii ko Misira. Ganndo gooto diiniyanke ɓooyɗo e seereraaɓe winndi e iwdi maɓɓe e diine maɓɓe. On ganndo adii ko etaade hollirde wonde seereraaɓe njalti ko e jeereende Sahara nde, kono nde o wiɗti e diine maɓɓe tigi rigi, o taw diine o waawi iwde tan ko Misira hanki, sabu kanko e diine ndiin leydi ko ɗi gooti. Ɗoon o hawriti e Yero Jaw, kaalɗo e nder winndannde o waɗi e fergooji ummoriiɗi Misira, ngari haa Senegambi. Wonde diine seereraaɓe ko diina Misira hanki ñawnaaɗo. Ɗum ina wayno firtata ko seereraaɓe wonaa e jeereende Sahara nde njalti, ɓe peri kamɓe ne ko Misira. So tawii ko noon, jiidigal hakkunde fulɓe e Haalpulaar en wonaa bannge hirnaange Afrik fuɗɗi, ko gila e daande maayo Niil ngo ngal doori. Yero Jaw haaɗaani e seereraaɓe tan. E wiyde makko, ko ina tolnoo e fergooji jeegom ummiima Misira, naati Senegambi. Jolfuɓe, fulɓe, seereraaɓe, soninkooɓe, mandinkooɓe, alaa heen fof leñol ngol feraani Misira. Kono ɓuri waɗde faayiida e winndannde gorko waalo waalo, ko nde o rokki en dalillaaji ittuɗi leƴƴi ɗi Misira. Yero Jaw wi ko golle bonɗe ɗe Firawunuuji ndeen ngollantunoo yimɓe ɓe caabi fergooji ɗi. E ɗeen golle bonɗe ina jeyaa heen liggeyaaji muusɗi e koyeeraaji mettuɗi ɗi ɓe pawatnoo e dow daaɗe Misiranaaɓe. Heen fergo fof o haali innde Firawuna laaminooɗo nde iwata Misira nde. Ko noon fergo Jaogo yaltiri Misira e laamu Paate Lamin. Ko noon kadi fergo Manna yaltiri leydi ndi e laamu Firawna biyetenooɗo Soose Tuure. Ɗo ne, so en ƴeewtindiima seeɗa, ma en taw galleeji laamu Jaogo en e Manna en kecci Tekruuru walla Fuuta Tooro, sabu ko Misira ɗi peri nde ɗi puɗɗi arde ɗi njooɗi e reedu Fuuta. Haa jooni e wiyde Yero Jaw, ko fergo Jaogo ngo addi e daande maayo Senegaal ngo demal samme e kaynugol kaaƴe, yaltina heen njamndi. Woto njejjiten wonde Dia Ogo fetti ko joom kaynaandi. Haa jooni e ko faati, haa jooni ko foti teskeede e winndannde Yero Diaw nde, ina jeyaa heen innde Socé Touré nde, sabu nde ɗo innde e nde ɓadii no feewi innde gooto e laamɓe Perse jeyaaɗo e adiiɓe folde Misira. Oon gorko nde jooɗii e jappeere Misira, wootere inɗe mum laamorɗe wonnoo ko Settu Touré e ɗemngal leydi ndi. So en ƴeewi golle bonɗe ɗe Yero Diaw o jangtii ɗe, en paaman wonde Socé Touré fotata wonde tan ko ñawnugol Settu Touré, sabu Firawuna jeyaaɗo e Misira waawaa gollaade Misiranaaɓe golle ɗe o haali ɗe. Ene yooɗi ndeke tawa ko Dayirus garɗo caggal Kambis, mo ngannduɗaa ko kañum fooli Misira, laamii ɗum duuɓi 4, hakkunde 525 e 522, hiiɗi yimɓe ɓe e duuɓi 36 ɗi o laamii leydi ndi, hakkunde duuɓi 522 e 486, haa naanni ɓe e fergooji ɗi Yero Diaw sifii ɗi. So en ndeftiima, tawaten ko Yero Diaw ndeke wonaa Fulɓe tan nawti Misira, ina wayno leƴƴi koɗɗi hannde hakkunde maaje Senegaal e Gammbi, kañum en fof peri ko Misira. Sooninkooɓe ina wayno kañum en ne ngoɗɗondiraani e Yero Diaw. E ko ɓe ciftorta e hanki maɓɓe, ɓe mbiyi eɓe njiidi e Fulɓe, te jeydigal maɓɓe fuɗɗii ko Misira. Hay kaɗgol dewle hakkunde leƴƴi ɗiɗi ɗi ko toon fuɗɗii. E wiyde mawɗo gooto jeyanooɗo Sooringo, nde Sooninkooɓe peri Misira, ɓe ngadii hoɗde ko nokku biyeteeɗo Sawkin. Ko noon ɓe ɓosiri seeɗa seeɗa haa ɓe njettii ɗo ɓe koɗi hannde ɗo. Awluɓe Sooninkooɓe hoɗɓe Yerere ndiwtaani ko mawɗo haali ko. E ko ɓe mofti iwdi Sooninkooɓe Diŋa, mo ngannduɗaa Sooninkooɓe fof koye mum njalti, ko Soona, wuro wonnoongo bannge worgo Misira, anndiraango hannde Aswan, jibina. Kanko Diŋa o wonnoo ko ɓaleejo, ko harbiyanke joginooɗo geɗal e Soona kadi o wonnoo. Caggal nde o resi debbo mo nguru mboɗeewu, o jibidini e mum sukaaɓe jilluɓe, o wiyaa ɓeen mbaawaa dañde geɗal e ɗo njiyaa ɗo sabu ko jilluɓe. Ko ndeen Diŋa felliti seerde, o ari bannge hirnaange Afrik, ƴeewande sukaaɓe makko leydi ndi njiyani koye mumen, tawde kaɗaama geɗal to njiyaa to. Ndeen o ari, omo wondi e konu makko, o faggi leydi Njaanji, o resi rewɓe tato ɓaleeɓe e nokku biyeteeɗo Dalangumbe. Caggal ɗum o rutti Misira, kono hade makko maayde, taw o wasiyiima ɓiɓɓe makko yo njah koɗoy e leydi ndi o faggini ɗumen ndi. Ko e rewde ɗum, ɓiyiiko biyeteeɗo Jaabe ardii konu mawngu, yehi siñcoy Kumbi, woni jogorngo wonde laamorgo Wagadu. Haa jooni e ko awluɓe Yerere mbii, Jaabe e yimɓe mum mbaɗi e laawol ko lebbi 3. Ɗoon e mbiyen guli ngalaa, Sooninkooɓe ummii tigi ko Misira, tawde eɓe ciftora haa jooni wuro taaniraaɓe maɓɓe konnoo. Kono ɓuri waɗde e faayiida e ko haalaa e Diŋa ko, koko faati ko ferni mo ko. Ko resde debbo boɗeejo, daña ɓiɓɓe jilluɓe. Ndeke noon, so ene waɗetenoo sikki sakka mbele Misiranaaɓe hanki ko ɓaleeɓe walla ko woɗeeɓe ngonnoo, jooni kam laaɓii cer. Sinno ko ɓe woɗeeɓe ɓe ngonnoo, no yiɗde happaade pine Afrik paayodinɗe mbiiri ni, Diŋa ferataano, sabu en njii dow seeɗa ferni mo ko ɓiɓɓe makko jilluɓe haɗeede geɗal. Ko ɓuri raɓɓiɗde haala tan ko e jamaanu Diŋa, Misiranaaɓe hanki ena kiilninoo ɓalawol mumen no feewi. Ɗum noon, ina gasa tawa ko jillondiral ɓurtungal jaangal haa bonnani ɓe saabii ɗum. Mandinkooɓe ne ndewi toon ko ɗo leƴƴi keddiiɗi ɗi fof ndewi ɗo. Kamɓe ne eɓe ciftoro wonde ko Misira ɓe konnoo hade maɓɓe eggande Afrik bannge hirnaange. E wiyde Wa Kamisoko, ganndunooɗo pinal maɓɓe no feewi, geɗe baɗɗe faayiida e ngal pinal ko Misira ummii. Sarɗi ñaawoore, kaɓirɗe ñaawreteeɗe ko wayno peesirɗe, kuule pawatenooɗe e daande mo ñaawoore liɓi, laamu e sirruuji tammbiiɗi ɗum. En njii dow seeɗa ko Yero Jaw haali ko, kañum ne e iwde Mandinkooɓe, ko kamɓe Fulɓe njiidi fergo. Aan janngoowo walla aan hettiyanke, aɗa siftoro puɗɗoriɗen toɓɓere men ko kappugol ngol tuubakooɓe eti happaade pinal Misira hanki e pinal Fulɓe. Haa jooni ko enen njiidi ɗo haala ka joofi. Ina wayno Misiranaaɓe hanki e Fulɓe iwdi mumen ko ngootiri, sabu kamɓe fof ɓe innitortoo ko worgo. Ko to maayo Niil ngo ɗoofiroo ɓe ummii, eɓe telloroo seeɗa seeɗa, haa ɓe njettii ɗo ɓe njogori wonde ɗo, ɗo jogori wonde Misira ɗo, leydi ndi woɗɗaani geej Méditerranée. En njii holko saabii boɗowol Fulɓe ngol, holko waɗi ngol waawaa faameede so hanki Fulɓe seerndaama e hanki Misira. E ndabba, mbiyen boɗowol Fulɓe e Misiranaaɓe e boɗowol leƴƴi ɓaleeji e keddiiɗi ɗi fof, ko boɗowol kettingol caggal nde ɓaleeɓe Misiranaaɓe njillondiri e woɗeeɓe ɓe ɓe poolnoo, ɓe njiimi ɗumen. En njii dow seeɗa wonde won annduɓe tuubakooɓe mbiinoo Misiranaaɓe hanki ko woɗeeɓe ɓe iwaani e Afrik, tee ɓe njiidaani e leƴƴi ɓaleeji hay dara. Ɗeeɗoo cemte ɓutte koko leƴƴi ɓaleeji ciftortunoo e hanki mumen, firti ɗumen haa laaɓi. En njii dow seeɗa no Fulɓe, Seereraaɓe, Jolfuɓe, Soninkooɓe e Mandinkooɓe kawriti wonde kañumen fof tawi ko Misira. Ɗum so asaama tawatee ko ina waɗi faayiida no feewi. So tawii ɗiiɗoo leƴƴi fof koddunoo ko Misira, ɗum firti ko kanji njiidunoo pinal, sabu kanji fof ko e daande maayo Niil ngo ɗi konnoo, ko e tamande laamu Misira ɗi ngonnoo. Ndeke alay sago ɗi ndennda pinal e mbaadi, haa teeŋti noon so pinal Misira ngal duumoriima no duumorii nii e nokku gooto e tamande wootere. Wonaa meere ndeke waɗi gooto e wiɗtooɓe yaaruɓe bannge ɗemɗe, tawde ɗemɗe Pulaar, Wolof, Seereer e Mandinkoore e Soninkooɓe njiidi ɗaɗi keewɗi. Haa jooni dey wonaa meere wiɗtooɓe yaaruɓe fannuuji keddiiɗi, tawde ko ɗiiɗoo leƴƴi njiidi neesuuji aadaaji, diineeji majji hanki ne kay ngoɗɗondiraani. E ndabba, no mbiɗen dow seeɗa nii, ko kanji njiidi fof. Kono kadi so tawii mbiɗen ko kanji e Misiranaaɓe koddunoo e daande maayo Niil ngo, mbele iɗi mbaawi seerde pinal e mbaadi e ɓeen? Mbiyen gasataa. Ɗoon en njii dow wonde ɗiiɗoo leƴƴi fof ene ciftoro wonde ko Misira konnoo hade mumen ferde. En njii ferniiɗi ko laamu Misira famɗitde semmbe haa natti waawde jogaade kisal leydi ndi, leydi ndi ngannduɗaa waanoo kono aljanna nii e leƴƴi ɗi meeɗaano seerde e yiɗde heɓde ndi. En njii no Perse en mbattiniri jaalaade Misira e hitaande 525 hade jibineede Annabi Iisaa. Ko ɗiin fergooji dogannooɗi laamu arani en koynannoongu e kersirannoongu Yero Jaw jangtotoo e winndannde mum nde inniri fergooji jeegom iwɗi Misira konnuɗi Senegambi. Yero Jaw ko jolfo jeyaaɗo Waalo Barag wonnoo. Ko haali e fergooji ko leƴƴi keddiiɗi ɗi ngoongɗinii ɗum, en nduttataako heen. Ɗum ɗo firti ko leƴƴi ɓaleeji keewɗi cariiɗi hannde e nder doŋre Afrik nde ko Misira ngonnoo haa nde laamu Firawna en wuuri walla yani boom. Ndeke noon ɗiin ɗoon leƴƴi ko e pinal Misira njeynoo. Ɗo no kadi tawaten ko daraade wiya Misiranaaɓe hanki ko bannge mumen wonnoo, jiidaa e leƴƴi e pine Afrik hay dara, ko haalde fenaande yoornde kos. So tawii Misiranaaɓe nanngirnoo koye mumen ko ɓaleeɓe, te heewɓe e ɓaleeɓe njoginoo ko Misira woni ngenndi mumen tigi rigi, alaa fof baawɗo seerndude Misiranaaɓe hanki e leƴƴi ɓaleeji, ko ɓe gootum ɓe ngonnoo. So en ɓeydiima asde ɗum ɗo, tawten ndeke ko nde taaniraaɓe fiyooɓe on hannde ina mbaglita ɓe njanngatnoo Misira nde, ina gasa tawa won e taaniraaɓe mon njeyanoo e seernaaɓe maɓɓe. Yiilo banngo mo annduɓe tuubakooɓe ngoni e dow mum o fof ko yiɗde dogde oɗo goonga kaamniiɗo. Sabu tuubaak boɗeejo coy, garduɗo fulla mum e faayiida mum, wi ari ko addande ɓaleeɓe pinal, waawaa jaɓde wonde taaniraaɓe mum ko almuɓɓe ngonnoo e taaniraaɓe mon e oon fannu walla boom fannuuji fof. Ɗum ko gacce mawɗe no feewi, te hollat ɓaleejo wonde aduna ñiɓaaki koko ɓaari dow ɗo tuubaak kañum yiɗi lowde e hakkille ɓaleejo ko kañum ɓuri ɗum, waawi ɗum hanki, hannde e janngo. Tuubaak ko haanga ina anndi nde ɓaleejo faami wonde ko taanu men ngadi finde e pindini leƴƴi fof, ko kañumen mbaawnoo leƴƴi boɗeeji denndunooɗi e mumen jamaanu fof. So Allah ɓuraani salaade, o saloto jiimeede. Ina gasa ni, so ɓooyi, o ƴeewa tuubaak, tawa o majmaññaani, o wiyi ɗum cuuɗi mon. Ko ngol ɗo kulol dey addani tuubaak daraade cay e majjinde, waylude e happaade hanki ɓaleeɓe. Kala ɗo tuubaak jaali, fuɗɗortoo ko ɗeen golle. Leñol so majji hanki mum, natti wonde leñol woɗɗondiraani e safre baali walla tuuba ba alaa duhol. Ko ɗum waɗi tuubaak fuuynude kala ko ɓaleeɓe paarnortonoo, tawa koko siftinta ɗumen hanki mumen nde njeyi koye mumen nde. To bannge taarih, tuubaak addi ko taarih mum. On taarih janngirtee ko e duɗe ɗe ɓe udditi, tawa ko pinal maɓɓe lowre hakkillaaji suhaaɓe waggiɗɓe, janngirtunooɓe e alay sago, caggal nde ɗiin hakkillaaji pulkiraa, haa needi puɗɗinoondi waɗeede heen itta haa laaɓi. Ko nii ɓe tafiri hakkillaaji kesi, ɓe caŋani won ɓaleeɓe, ɓe mbatti ɗumen tuubakooɓe ɓaleeɓe. Ɓeen tuubakooɓe ɓaleeɓe, mbiyen ɓe kadi daharaaɓe hakkillaaji, njaha haa ngajji koye mumen, ngañci nguru ɓaleewu e neesuuji ɓaleeɓe fof. Kala e maɓɓe mo ɓe elti haa wayno ɓe njiɗiri ni, wontat gaño ɓaleeɓe mo ngannduɗaa kala golle bonɗe ɗe waawi halfineede fof yeebobinta, gollat ɗe tawa ƴeŋƴaani ni. So hoynude o hoynat, so warde o warat. Nde tuubakooɓe tawi hankadi ne ɓuri moƴƴude e mumen ko towrude seeɗa, sabu henndu wuttooru ndu natti ɗum, ɓe natti ɗum faamde ko ɓeen ɓaleeɓe ɓe lomtini, eɓe kartoo ɗumen walla eɓe kaylita ɗumen no baɗɗiiɗo mbabba waɗata ni. Ndeen yehi haa ɓooyi ni, tuubakooɓe nattu hay yiyeede ko leyɗeele maɓɓe ɓe njooɗotoo, eɓe ligganira talki noddirɗe gorbi eltaaɗe haa ɗiggi. Tuubaako ina anndi neɗɗo ina waawi ɓureede doole foole, kono so a yiɗi jiimde ɗum ko juuti, fetel, kanu, kaso e karwaas njonata. Alay sago ndaña ko ɓuri ɗeen ɗoon kaɓirɗe moƴƴude, ko ngannduɗaa way kono pinngu ɗaanninoowo ni, so a yuwaama ɗum tan, a natti jeyde hoore ma. On pinngu noon ko e hakkille pinngate. Ko ɗum waɗi tuubaako daraade waylude hakkillaaji. So a waɗi hakkille neɗɗo wonde meeɗaani firtude hay dara e aduna, te waawaa firtude hay dara, hankadi a heli bibji mum. Sino waawno diwde, nattat diwde, so waawaano diwde, wonta waaw. Ko ma kaɓa, ma keɓa hakkille neɗɗo nde mbaawa jiimde ɗum njiimaandi ndi alaa happu. Ndeke noon wonaa meere waɗi tuubaak wujjude hanki ɓaleeɓe. En njii ko leƴƴi ɓaleeji ngardinoo leƴƴi keddiiɗi ɗi fof e jamanuuji gadiiɗi. Ko nde fooyre majji ñifi e daande maayo Niil, nde leƴƴi boɗeeji puɗɗi jogaade doole haa mbattindi jiimde ko ɓuri heewde e duunde baaba Aadama nde. Wujjude hanki ɓaleeɓe, ɗaayna ɗumen, ko ɗoon tan njiimaandi tuubakooɓe duumiindi waawnoo rewde. Ko ɗum tuubakooɓe mbaɗi e dow anndude ko ɓe mbaɗata, Wonaa majjere no woni mon no cikkirta ni. Gila ndeen, tuubakooɓe meeɗaani seerde e fewjude peeje kese ɓurɗe ñeñde fof ñeñƴude ɗe ɓe nganniyi tonngirde hakkillaaji ɓaleeɓe. Ɗeen peeje ɓuri fawaade hannde ko e debbo e suka. Ɗoon ne kadi wonaa membaare waɗi ɓe suɓaade debbo e suka, sabu hay gooto e mon majjaani, ɓee ɗoo ɗiɗo njogii janngo leƴƴi. Ɗum noon, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓii, ngarten e dammal tataɓiwal ngal, debbo e suka e renndo ɓaleeɓe Afrik. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.